Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moni ruɓindu jayndeli moɗon weltare men dañi huccite moɗon oɗo subaka alarba hande ko wiide tan o wiide on tan yo Allah waɗanen jaam e kisal ha ittana en oɗo boros holla en caggal goto fof salminama e inde kono on manama e jettoɗe serenɓe men jejjita kay lawol gotol calminama jurama bertama juuɗe gam dañde duwaw no subaka fof ko bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonne bonum gorko sehil mum Amadou Moussa bisimilla ma mbani mba debbo pullo salminama no feewi e subake e duwuji ma ɗi kadi mbiyama allahumma amina saabu ko hunde sohlade no feewi oɗo rafi wawa hollude en caggal no kewɗa wiide kono won goɗɗum noon ko keɓmi less bandiraɓe mbi arandene woodi association yiɗɓe Aissata Ndiaye tooñe kamɓe ɓe mbi ɓe jiiɗi mi fuɗɗoto toñjema kono noon mbiɗa muñi taw en tout cas ha diwa oɗo saaha mi muñinoma noon mbi hankkadi ne yomi il faut mi arta hen dal ɓe mbima ya fuɗɗito ne woodi association yiɗɓe Aissata Ndiaye tooñe mi anda sa tini on ɗon association no ɓe il faut mi yiloyoɓe ɗum ɓuuri de ñafoɗa il faut mi yiloyoɓe ɗum noon ko noon a weltanama oɗo rafi duwe yalta Sénégal yalta windere nde kala wadde ko ɗon ndewten calmini dendagal bandiraɓe men huccitɓe meɗen nder jokli windere nde kala e kuuɓal salmindeɓe juuradeɓe hono no kala subaka e wideɓe ko weltare e weytare e wideɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Amadou ko ɓuuri tengtude hande ne jeeya ko ɓuuri tengtude e nder jayndeji leydi Sénégal ne wayno ko oɗo rafi coronavirus mo ganduɗa ene jokki tigui ngaylade e nder leydi Sénégal e o saaha noon ko dow tigui on ɗon rafi ngabbi ko noonne kadi jayne ɗi gatti e kotal ɓeɓe ganduɗa ɓi ko jangguinoɓe leydi men e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal noon tigui Amadou jayde las uddita dama ko noon tigui jayde nde wi ko laygol oɗo mboros coronavirus Aliou Sall maire mbo Guédiawaye e cuddiɗo muɗum kañum tigui ndaaɓa ɗum ɗon noon jayde ne sifo ɓe mbiɓe kolliti wonde ha joni ko chauffeur tigui on ɗon cuddiɗo makko kañum de addi e mabɓe on ɗon rafi ɗum ɗon noon oɗo saaha ha oɗo saaha kalateɗo jayde ɗi kolliti wonde on ɗon chauffeur soit taw yitede jayde vox populi nden ɗon wi konngol de woni walla ko oɗo tigui woni neɗɗo gadiɗo tawi noon ko jeeyaɗo tigui e laamu to banggue e towgu leydi men Sénégal hebde oɗo rafi coronavirus Aliou Sall e cuddiɗo muɗum kañumen de testa positive e oɗo corona manam de tawa ene gondi e rafi o kanko maire mo Guédiawaye e cuddiɗo makko Aissata Sall kamɓe kala noon ɓe kolliti wonde ɗum manam ɓe tenkini kabaru o hanki e nder page mabɓe Facebook heloltama noon wonde oɗo saaha hande eɓe tigui toon to centre de traitement gonɗo toon to hôpital de l'Aljama e ngal ɗon leegal Guédiawaye kono ɗum ko noon hollitama wonde ɓadiɓe ɓe oɗo saaha hande mbaɗama ko wiyete ko hono confiné résultat ji mabɓe noon ina paɗa e oɗo ñalawma hande goɗɗum ko tawete nden ɗo jayde ene wayno de ko situation covid 19 nder leydi men Sénégal e ñalawma hanki o ko tolni ujunere e temedde joyyi capanɗe jeegom e joyyi woni ko selli guila rafi o naati ɗo ɗum ɗon noon ko tolni ujunere e temedde joyyi capanɗe joyyi e jeenayyi kañumen keddi e cafrirɗe ɗe capanɗe tato e jeenayo keddima hen ɗum ɗon noon hollitama walla mbiyen capanɗe tato e jeetato tigui keddima hen hollitama noon wonde ko selluɓeɓe oɗo saaha kay ɓuuri hewde eɓe ganduɗa ɓe ko heddiɓe e nder ha joni woni cafrirɗe ɗe ko jayde l'observateur addi nden ɗon ko konngudi tati no wayno suuɓi walla mbiyen windi e ayaw e hello muɗum arawanigo nde wiide ko oɗo rafi coronavirus ne wayno ha joni ko ɓeɗe ɓe gaari haalde koye Aliou Sall e debbo muɗum cuddiɗo mum jaafoɗon e chauffeur muɗumen kala keeɓi oɗo mboros coronavirus jayden arta noon e hello muɗum joyi e hol kay secret ko yewti ko e ngol ɗo daɓodirgol ngol ɓe keeɓi kanko maire mbo Guédiawaye e cuddiɗo makko goɗɗum ko jayde ari ene wayno de ko sappo e jeenayo keddi hen e oɗo rafi coronavirus guila tan ndi wiya Sénégal naɓe yo kay eto wurdude e oɗo mboros covid 19 goto noon e haralleɓe walla gonnoɗo hen hono directeur de la santé leydi men Sénégal hono Oumar Faye o holliti wonde de ene wayno ko yewti ko e ɓeeto on ɗon rafi ina manque ha joni rewde e lawol kono ɗum ko goni battidiɗo noon ɓe kolliti wonde ko le fiesco du retour manam tan oɗo saaha de ko jiibor ha joni duttal ɓe ganduɗa ɓe ko jangguinoɓe tawi noon ɓe nawate ko e Dakar Dem Dikka yimɓe hewɓe noon cuuti en konngudi ina tawe e hello jeegom e nde jandi witende l'observateur jayde quotidien le quotidien nden ɗon ina wayno tigui article ko yewti ko hande e ɗiɗo ɗe ɗalle ɗe ganduɗa ɗe ko ɗalle kulɓiniɗe tawi noon ko ɓeɓe ganduɗa ɓe ko jangguinoɓe leydi men Sénégal jayde ndewi noon ko départ sans barrière manam tan ko ha joni eɓe goni e yaade tawi de alda e dentogol
mudum e ko wiya ko mo ganda non ko Abdoulaye Ndoy tay non ko goto e gondo ton to Kisams holiti wonde de so tawi ha joni on don virus ina jokki ha joni wawde laynede dum don de kambe be gona ha joni jabobi dum ko na dum ko non bitedo Sawru Sen on don ko sayem so woni holiti wonde de odo sa handi be gona ha joni jabobe école ina wona foyer kesoto bangi odo boros coronavirus jande libération nden don ari ko e nyawnodo ina selli odo boros covid 19 ko Samba Sine budol lollirde Kouthia kanko non o selli tigi hanki o yalti tonto hôpital Mbofane o wadi non ha joni erango fewde bibe leydi Sénégal ma en garto hen caggal robindo men jayndeji jaynde enquête nden don jaynde ina wayno ari koy odo confinement kono kadi e cadele kam e pile hay biojo bonde teska e der kodorde de hakkunde rewbe e worbe don non holitama de wonde jeer sababu mudum harallebe non to bangi gede nedda ko garti hen tonto Ziguinchor e tonto Kolda holitama de wonde hen saaji so tawi yimbe be ngowadi wondude so gondi ko juuti tan e on tuma ina wawi jibinde kongudi di mojjani ha jibina jaabu hono jaabodiral hakkunde mabbe e on tuma non goddum lombo hen goddo non mo ganda suten kongudi ko Abdourahmane Sanokho on holiti wonde de so tawi ina wayno debbo e gorko ina gondi jamma e nyalawma tawi haydara hay goto ala ko wadi goddum ina wayno de on saha hakkillaji kala jiboto e on tuma non jibinta ko fitina kam e musibaji ko jayne solaywe nden don jayde wayli Sawru Mbaggu kono kadi wojaka haydara e ko jande goddi di ina wayno gaddi ko nde wadi ko namdal e odo subaka hande e photo Cheikh Tidiane Koulibaly mo ganda kam tagi suba woni horejo cour suprême do e leydi men Sénégal sudu nyawirdu towdu don non jande wi ko holi gondo kanko ndi andinden ko odo de ko gorko mo ganda o wadi gede mantini e to bangi e robbo danejo hani e robbo balejo dum don non kala jiddo andu holi kanko ko portrait be bari manam cimtol makko ina tawe e hello sappo e go e der nde jande ngindire jande sat cioftal balli ko den tigi uddirten e odo subaka hande jande wi ko ren kanyum de watti e lawol mo ganda ko Ismaïla mo ganda ko Mbayña tay non watti mo e lawol tigi ko coach makko manam kiblino mo tigi ko na dum ko non kanko Mbayña holitama de odo saha ko watti ndi ko ala ko woni haaju makko e himmi makko sonatan yidde yaade tonto hono Olympique de Marseille ko kippu gondo tonto France dum don non holitama de wonde kayri mbaror ndi kala saha o mo tan yalta jalte ngam yidde hollirde yidde makko tigi ko yaade tonto Marseille dum don non kanko kiblino o holiti wonde kala kay gondo kippo e odo saha ina foti ina wayno heddade e projet o ko ngudi jaaji ne tawe hen ko na dum ko ina tawe hen goddum ko Bayern e Dortmund ko classicaire hanki wonno dum don non ko Bayern tigi folibe gotel e ndiga holitam non wonde di ko Bayern tigi wadi tabal ngam fewde e 8e titre consécutif manam deggondirde ko na dum ko ne tawe hen bituji Lionel Messi temede jeegom e capande e jeenay e jeedidi but ko tolni temedide capande jeetate jeenay passe décisive e carrière makko jande wi non ko Lionel Messi boytade ina wayno yeto limore ujunere but ne wayno ko dum do tigi woni ko burno ko mantinade e robina jande jeewu subaka non tigi amutu dum wonno ko buri mantinade tigi wadde non en garate ko ganda kanyum woni gede rendo walla mbiyen fait divers amadou gede rendo non hande en keddoto tan e kongudo mo ganda kanyum woni ko caagal dum amen gar kadi e ko ganda hanki wodi woni janginobe ganda ko goto fo ne foti ruttade to jangintuno mana e classe uji di dum non Samba Sine walla mbiyen ko kanyum arti e rafi mudum caagal ne ganda Allah wanni dum jam ha hote bandira mudum kono tigi ko hanki o yalti on du non safrido do ganduda woni ton ko tolni balde nogas pawdi dum don non kanko Kouthia o addi ha joni kongudi makko fewde be leydi Sénégal di cubiden hande tigi haldi o wide holko saabi tigi kanko mo ganda o ko Kouthia ina wayno de o holiti wonde je ina wayno Sénégal nabe ne pot tigi nangodirde ngam kabo polo odo boros coronavirus ko na dum ko non holiti wonde warti e sahande o testa positive o holiti wonde de kanko de o faami wonde ko cubado walla mbiyen ko Allah tigi subimo ngam o wawa yettinde on don mission kono kadi ngam yidde ha joni wadde sensibiliser yimbe be koy on tumo o hebi on don coronavirus e wide makko de hayno hayni to galle makko Allah ne andi kono kadi yimbe fode ceedi hay goto nyamdata godon moni kala koy bol modum ngam tigi wadde respecter ko wite ko hono distanciation physique on don kono kadi o anda holno hebiri on don virus ko ngoni makko ha joni keddorten tagal non de o gani kan hala o haali ko
toon to hôpital mo fan ɗo wonno ɓe ganduɗa noon ko dariɓe langgam safrude wonduɓe on ɗon boros e wiide makko noon omo ñaagui Sénégal naaɓe nde daroto walla mbiyen nde dartinta biyoje bonɗi fewde ɓen safroɓe e kadi eɓe ganduɗa ɓe ko Abdoulaye Diouf Sarr jagorɗo tambiɗo gueɗe ceɗal ɓaali leydi meɗen e wiide makko noon ko darde jamma e ñalawma ɓe daari gam yidde e fabade wonduɓe on ɗon rafi kono kadi o arti e sahade nde wiya wonde yoga e site uji bindi wi wonde o mona e réanimation e wiide makko noon nde o heeɓi on ɗon message ene wayno de o woyi boji makko cam tene kadi Allah ne seedi o meeɗani tigui wonde e service réanimation kono kadi o wonani e cas grave ha tengti noon o meeɗani wondude e diabète ko konngudi makko ha joni o arti e wiide wonde hay église manam rewɓe diine isayankoɓe jubbini ko wiyete mes woni kay juuluji gam duwanademo o wattidi noon koko andira ko woni ha joni haala jalnika e kucca on ɗon so wiide makko de o andi ɗo tolni Sénégal naɓe ɗo wadde de ko fay arde mo wawi ƴamde lefol lamurte omo haasi walla mbiyen omo heeɓi gam wawde hebde leydi ndi koko ngoni kucca so noon tigui Amadou ko kucca tawde Allah rokkimo jaam heddiɓe ne yo Allah hokku ɗumen jaam kañumen ha duttoya koreji mumen ko hollide tan Amadou Rafi o wona ko ganduɗa ene woni gacce kone woni hande mi dañi diabète walla goɗɗo dañi diabète saabu diabète ko rafi mo ganduɗa ina heeɓa neɗɗo ina heeɓa goɗɗo e goɗɗo wona hande gacce diabète nane ɓandam walla cancer walla ko way noon saabu ko rafiji ganduɗa ko Allah fawata neɗɗo fawata hoore mum rafi aɗa ndamo neɗɗo no way yidde hoore mum ni hande sinno ko sago mum hay misalal yuwata ɗum saka noon e rafi goɗɗo ina yanay muɗum so tawi yiyete wonduɓe ko way noon yo Allah fawtan ɗumen te hande diabète ko rafi mo ganduɗa so heeɓima ko rafi régime ma ndewa régime ma ndewa ko way noon fo nde Allah hokkuma jaam saabu wona rafi cellowo ko rafi mo ganduɗa tan ma gonda gurda e muɗum no wirani yen gurdu e oɗo rafi mo ganduɗa kañum woni coronavirus corona ne wona gacce saabu hande rentade haɗani neɗɗo dañde ɗum koma Allah danda neɗɗo saabu a yiyat mo ganduɗa hewɓe hen e dañɓe rafi o Amadou mbi ko ndentima ha ɗo rentade haaɗi hande haɗani dañi rafi o ganda rafi o ko Allah fawata ɗum neɗɗo Amadou ko so Allah fawi en yo Allah fawtanen oɗo rafi fawta ɗum e aduna foof ko ɗum woni ko ñaguete banggal gongal ngal ha joni koye covid 19 o keddotoɗen saabu jangguinoɓe dow joni so aɗa andi ko ɗiɗi lewru sukaɓe ɓe ganda kamɓe duttoto e classe uji woni ɓe ganduɗa wonɓe classe uji examen ɗi duttoto ɗum ɗon noon saabi jangguinoɓe hanke Amadou ko timmi mataw ujunere e temedde joyi yimɓe ndendinama ɗo ɗo ganduɗa kañum woni terminus liberté 6 addi noon haala hewka woni geste uji barriére ɗi hanki yiyama koko mbaɗa violé to foti fawede ɗo walla mbiyen no foti waɗirede ni waɗiraka noon ha saabi Amadou haala hewka ari eko e ngal ɗo dendagal ganduɗa hanki heewi tigui ko ɗum bettere mawdi en tout cas so tawi en daari jayde le quotidien ma yi vraiment ko fuul ko tolni ujunere e temedde joyo neɗɗo sa daari cikrama to elli ko yimɓeɓe ko heeɓinoɓe gam yidde ummade Dakar saabu ko min no jirumi ni ne waɗi ran ko gonga kono noon heñare ne hen pour yidde ruttade gam jangguinoyɗi kono kadi en jeeya toon foof geste mo ganduɗa ko geste barriére en daari image uji ɗi hanki wona hunde ganduɗa nde ko yonde kono kadi wona deñude hakkille saabu Dakar eɗen gandi kañum woni épicentre woni nokku mo ganduɗa ko ɓurɗo hewde oɗo rafi coronavirus donc noon so tawi ko tolni ujunnaji ene gummoɗo ina koota e nokkuji ɗi ganduɗa ɗi hen sahaji koko mema hen sahaji memaka ɗum ɗon hande ene hulɓini no fewi c'est vrai en jii ko wiyete thermoflash eɓe mbaɗe ɓe dokke gel uji kono noon beele ɗum ɗon ne yonno ko hande o ene joga kulhuli mawɗi hono ɓe ganduɗa ɗe tambiɓe ko wiyete ko e jangguinoɓeɓe woni Abdoulaye Ndoyen ɓe ganduɗa ɓe ko sawru senen cuuten ko guɗi so wiide wonde so renaki kamɓe jangguinoɓe jogoro wonde ene wayno ha joni damal ɓurɓe wawde laynude oɗo rafi sababude ɓe gummi ko e Dakar kono kadi eɓena ɓittodira wasa taw won goto gonduɗo hen et puis ne wawi rabde heddiɓe e on tuma kadi to payto a mbawi rabde wonɓe toon ɗum ɗon noon ko hunde ganduɗa nde handi mbiɗa sikki ene fonno waɗede organisation mo ganduɗa o ko ɓurɗo ni en tawi ko saɓorde haysino tawi ko wiye oɗo équipe onon gaare oɗo waktu heddiɓe muña ha oɗo waktu walla oɗo équipe gaare oɗo ñalawma heddiɓe muña ha o e ñalawma kono so tawi wonti ko foof wiyete yo wat départ e nder waktu goto e nder garage goto e nder terminus goto ɗum ɗon ko hunde ganduɗa nde hande addi kulhuli kono kadi koyo Allah faabu mbiten haysono tawi en jii jagor Mamadou Talla hanki ene dari ne waɗa organisé hunde kono noon yonani e jeesa yimɓeɓe yonani
fewnani ɓerɗe yimɓe sababude jawgol rabde oɗo rafi biteɗo covid-19 noon tigui Amadou te sa nani hanki syndicat joguiɓe banggal jangde nde ne kala mbiyata ko mataw nde ko wayni ƴettetede kamɓe ɓe tawaka ɗum saabu ko wayni Amadou ene namni dental jangguinoɓe joguiɓe jangguinoɓe kamɓe fof ɓe jooɗo ɓe jewtida koye mabɓe soɓe jewtidi ma miijoji jaltu saabu ene jeeya e miijoji Amadou wiide yo sinno waɗanoma situji kewɗi banggueji kewɗi ko wayno Pikine Guédiawaye ko way noon foof wiye hande terminus naggam ko yoga yimɓe jahata toon e yoga yimɓe jahata toon ɗum ɗon ina wallatno ko ganduɗa ina wawno ko wayni wasa dañde saabu Amadou ko tolni temedde ujunere e temedde joyi yimɓe Amadou ɗum ɗon wona temedde tato yimɓe wona yimɓe tato ɗum ɗon ko aduna tigui rendi toon eno kalirɗani tan ko Dakar woni ɗo ganduɗa ete rafi ko ɗo ɓuuri hewde ɗum ɗon noon mataw ina wawi jeeyede ni ko ganduɗa yo Allah dandu en ina sara rafi o e nder Sénégal ɗum ɗon ne koko foti rentede no fewi tigui e siftin tan ɓenno ujunere temedde joyi kala ɓe kooti hanki ko e Mbour Thiès e Saint-Louis e Fatick donc eɗen gandi won kadi nokkuji goɗɗi ene gasa fodɓe hoɗde e nder diwnuji ɗi ko wayno Tambacounda Ziguinchor ko wayno Matam e ko ganduɗa ko woni fannuji goɗɗi manam diwnuji goɗɗi kañumenne kadi ne paada hannde ɗum ɗon kadi Allah andi holno foti ujunnaji wonata walla holno foti temedde gonata no e waade foof tan ko yo yimɓeɓe keddo e hakkillaji deeƴi kono kadi e respectude mesure aji mbiyaɗi ɗi ha tengti noon e geste barriére uji ɗi woni rentade memodirde neɗɗo o kono kadi ɗoftade wadde masque o e kala e saaha so tawi sukaɓe ɗe jahani kadi aussi yo jinnaɓe dusɓe ha école aji ɗi tengtinaɓe kadi aussi wotoɓe pitti toon kono kadi ha tengti yoɓe mbawa wadde ko wiyete hono distanciation sociale oɗo mo ganduɗa hanndi ko kañum wawi dandude yimɓeɓe ene wayno e wawde heɓde oɗo rafi biteɗo coronavirus ko noon tigui ko ɗo kaɗeten e roɓindu jayndeli meɗen ko jarnude on onon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ya Pindi TV weltare min dañe moɗon no mbaɗirton eme eno jeeɓi toon émission moɗon ko banimon debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussa Ndeye Fatou Massaly hedde noon e banggal caméra o yo Allah waɗanen jaam